moɗon woni champion legal ngal foti jaggan ɗum jungo wona tawi sukaɓe fof ummanaki ɗum min ummanima ɗum noon on ka suka jarma cak cak e tan nden ɗinoma dañi 9000 eyyi joni kalis cak cak min woni kuɗaɗo yomi jeeyi cakka kam mi tottuma aɗa yaha aɗa rendina aɗa fewnana mbir e lembi ɗinakimi ko moƴƴi ko puɗɗiɗa koye cak cak o amadou a meeɗi arta mbiɗa kam bujjoy nani hannde koye cak cak o daña kala kemi mbeɗa artira de ko gat anni ala keɓata tan gartira saabu kala mo nawanɗa anani de somi waddima e neɗɗo dañtami ko weeli ɗum somi nulimi dañtami ko weeli ɗum joni noon kaali son noon jaaha mbaɗoya banggue goɗɗo cak cak mi soɗa cak cak mi tottuma mbaɗa cak cak a ligguima tottani jaaha pewndoya carte ɗo waɗa mbiri lembirdu ɗum donede koye ma jimi ɗum noon wona anno taw maɗa jaggana mbir jungo homo accirta mbir wona homo wattata mbir min koye ma jimi noon jokkere en ɗam mbaɗɗa min mbaɗmi solidarité min ko mbaɗnanmi ko mbir ko min jeeyi kono an ko mbaɗɗanta ko mbira jeeya min jeeyi kaari nden sohla on gulomo liggi kaari so rokkami sakko holtome neɗɗo ala kaari omo liggi omo dogni cak cak o holno toɗɗomo cak cak o tottima cak cak baba silla lay dogde baba silla ko yumma jibini walla ko bamma imata sillade baba mo jibinimi walla min cekkidirta ko ligguey so cekkudirɗon liggey an fodde ma nde waɗani ɗum ha pat mbiyaɗa namdo hagge ma salamualeykum allah gueri nan tes koye ma gonɗe wona jango bir yayen ngallumɓe tata bir yayen ngallumɓe a dilli lumɓe laaɗo boy dindile raner dindile dakar armi yima koye ma gon mbiɗo maɗa wiye sohna nder sohna mbir hande tumminide e yeeso mbi so tummini min haaja maɗa hen anani aɗa andi ko gardituma ay ko waajo wino ko dow laal fukkidere sappo a memata ɗum sohna wata oto nanam kaso mbimami so ini naata ala argaya ɓoto sarotu ala mi wonde mi layni ɗum ha paari ɗo miɗo mi jogui 25 pour mo 25 mille mo joguiɗa jeeya ɗum kalisam sohna won kan min liggi ande no mbir jeetin toto champion wawi toto champion aso mbir meeɗa arde meeɗa mi weeɗa champion ayamo oto fontomi de mi wona guiƴi anani si saɗa waɗa asanan asa mbimi so yiɗimi asanma no wiyete comme woynu wona hay woynu kay forage dëgg yàlla mbir yam wonmo pommi rokkude compte woy a yeehi sal walla yahan taw pommi rokkude joni contact asane forage anande kono 1 franc heɓata ɗum oto watno on mbimi te amadou dillinam de ano ko mbinɗam ɗo yomi reno Dillinam. mbir wiyaɗo ɗo yomi reno mbir eyyi ɗi après toon noon an nannami kadi mbir sohna nden notoɗa mbir ko ƴettata kakama totta mbir ɗum ko kalis tikkeji sohna nof min mbaɗmi hen investir sa wi aɗa ƴetta foof kay waɗi kam joni 9 mille ɗi mbaɗɗa ɗi an Eh. guila tottumami cakca o fewde joni sa wanna noon tawano tati goɗɗi gari a wawa ligganade min mbaɗɗoma embauché mbaɗa yobma lewru o ay liggono mbir ar sugu mbir noon sohna neɗɗo kay wawa ñam ar sugu mum ay natde e junggam nden woni arsi kam o kam a loppiɗo arke kono wona ar sugi ma kam a loppiɗo ar sugi jaɗan tan neɗɗo noon so ñaami ar sugi jaɗan tutande senni ala mi tuɗɗat kono a tuuta kala mi tuɗɗi mi tuuta yano mboɗo wonde ɗe mbiɗa kam wattanmo fol ha amadou haalma ne heewi ɗum watta ɗo mbiɗo waɗa e beddade ɗum kam sohna mi waɗa so allo jiɗi sawa no mbaɗɗa ko selli jibo mbaɗɗa e tampere mbiɗa ala jibo to wiyam noon oto wiyam noon herji ini mbaɗmi koye bol 24 heures ko mbiɗa ko non eyyi merci beaucoup a jarama mamre ɗum mamre ala jarani ɗo woppa jarani ɗum kay hankkadi wona haalni kam gasi ñawdima wonta wattude mbeɗa ñaagi hen yafuya aussi mbeɗa ñaagi hen yafuya an amadou he amadou ko ndewda ha ƴettu ɗum ɗo aɗa wayno robo ni ko ndewda ha dufɗa hirane jibowol ndu nde kañum ɗum o wiyata hirande nde ko oto goto taximan goto mbeɗa yalta deuxiéme kanko ari premier duƴƴiri caggal moto waɗi baaji noon ni o dalɗiri rufani bomo dalɓitat
so rufa anna herde kadi an so hirande rufi holko ɓoftata hen mi seeni an ɗum ɓoftani ko woni leydi ko de so wona dow moto o ni dow moto ɗum tan ko haako kon tan kuytum jibi yiɗa haako tan seeni ala kon tan kuytum kono dow moto tan kuytum jibi wawno yiɗa haako an Abou Djouba ko ni jibi oldu ko ni heccenki tan ɓooyani jeeɗa a guertode joɓoɗaɗe kalis jomum tottuma ujunere ya nawon yumum hirande ujunere nde ni ala probléme ha joni a yettinani ɗum ne wasi eɗen wasi yeɗe tan neɗɗo kala ko ñamani yeɗa jibi kay ɗum taganoma kala mo tan laccire haako jibi o nodduma en ma wiya lacciri mum herji wa ɗum kay jibi foti hen suɗ ɗum no indamandamin ɓe yimɓe kam kañumen hon tan mbaɗa solidarité ɗum kam ɓe yimɓe nannima an jibi tan ɗum fotani noddirdam ɗum Amadou Sukko jibi wona kalis mum yetti a rokkuma walla min mi rokko wona ko coon laccire haako ɓoram tan mbiya aɗa kalma henne am Thiak ye mbor yawno way won ɗum rokkude contact wallahi mbiɗo mema menema de wallahi darnuma ngarini inchallah ɗum kay koɗumta rokkude mane komta o ko rewre mani tan wallah oko rew kalis sa ini kamɓe waɗa mayde ajjima nani sa halti haala kalis o tan mi nawma lakara champion mbir ah mbir arga attaw bato on ti bato quoi wonɗa ko noddude bamum mbir ko an holi mbir kono min hurani mbir mana pour ban kural bon pour anda tan kaji o koye ma woni ummima e kolinana tengel arga asa champion tende yaf joɗɗo tan seeɗa he ar joɗo arga tan ay very jum a wima wele jum argam mbala min kam mbiyat mami ko wuuro jum asa mbir sawa wuuro jummo de wallahi jono mbeɗa heɗma joni affaire kalis o kalnanumami boom eyi anan sohna nes noon kalis o men mamma boƴe kono noon ko mbaɗɗo kidnappe kalis o da jaggu ɗum auto as joni an taw mbawɗa ganna hen ɗemgal ma kam ƴeewen so men mbawi heɓ kalis men very jum ko nena mais an ko yum anan halis eyi min kay mbaɗi ɗum saabu Allah kadi yiɗde ɓamtoɗano kono kanko ɗo ɗo joni o jaɓani mi tottir kalis joni woni hen solution ha amadou min kay liɓi yerdema kalnene min kay mbaɗi ɗum saabu Allah oto mbaɗe kam ni noon onon he mbir he aɗa kalnanma o he suko o wona guiɗi o ko guiɗum bamma anani o so yawno dikkade an ko kodde makko gonta holto pawɗa o ƴetta kalis omo yahama rokkuma o sa yurmaki ɗum no foti ƴettude kalis ma te andu ñandede ko mbaɗɗama ko hessudemi nenema tayde so wonani ɗum hande tawno caaɓe kettima caggal par ce que wona guiɗi anani te wayringol wayrati ngol mbimami so junggo ma memtima mi daro ma aset ha aset an andimi boom a wonta yidanaki very jum min ka nena am halis o aradde aɗa kay so arano mo haɓɓi tan arata mo towa kam waɗa mi yahama ɓaddata kalis o kanko mandi ƴeew oto champion ƴeew mbaɗa forma goora mbir so junggo ma memimo so junggo ma memimo man soɓe tugo memata wayanan acca so jungo ma memi mbano o memi memtimi aɗa tuɗo mo nana teppiti so a ñawta amadou mbuuru a tottatama yo susa men dem on duman me wosa hikka kam ɗo duman to dumanaro aɗa nana wi kam mon faren bowal sabu ujunnaji joyi tan hino hiɗat o suusa men dem sohno an o memi noon o mentatama noon gasi o warani tan mbiyata o wartata walla ɗo wona tan ɗum ki buɗa haydara to woyatoymi ɗum e ala sohno tottamo kalis totto sibal kalis e woni gol ɓuur allo Moussa Sow warande on Moussa eyi eyi ha ko no woodi hande no woodi noon hanni li restaurant o Koorka ka ko galle tan min gonata galle min defata ako no wimo nawa woni ko ala eyi d' accord non non jarano mbato yo jooɗo rek mami livreur o nan ɗo ma dan nattuɗo woni ɗo livreur ala soɓe haalanmo goo ya haalanmo goo wimo ko nattuɗo woni ɗo mbaɗirannomi ni ok tas yakar o wimo livreur ala ɗo ko nattuɗo woni ɗo wimi Moussa Sow ene sohli haako te ko an wattamo livré ɗo joni ne kayni wi mbir ko waɗi ɗo wimo mbir nan boowal mbimi so mbir barkadde nan boowal min mo wiɗa mbir ni barkadde gallo ko waɗa jaɓani ko mbimami ko holɗum mbir suusa men dem seni allah mi yaltaki ya sala tottuma haako nawna Moussa Sow mbimani haakoye aɗa wadda haakoye woni aɗa soso aɗa wonde sago ma aɗa wadda haakoye woni haakoye woni ko holno o wonkima an mbir
mbir susna donki ma mbir jogani ma ko nyamande wala ko tutno ma kalis kono min haalan ɗum neɗɗo so haali hunde yo wat min layiyan ɗum ha paye so neɗɗo no haal noon yo haal ko waali artir hakkille ma andata waɗal gorko kono fii kam premier coup makko e hakkille tef to juuɗe ma ɗe gonno eɗen ɗo ma yefta mata en mbir no foti mbir ko an jeyamni ɗum noon mbimi wiyete ko fiima kono ko e kanko ne mawor ko nawoɗi ay dara nawani a nawata tawa en ɗo nawata kay ko tawat ɗo on mbiro min amadou ko ni woppirami ɗum banda men am mburu on ɗum recours contact wat ko yayno man so dari kam yo am contact oɗanene mbir sonal ngal wala ko commanda ko ɗo ngol nanni noon yohlo ko premier ko commanda ko alsan miti ketuɗo ñawa soham acca nandan min kam anda ɓe yimɓe kam holtan no ko jogori wani on mbiro min amadou ko ni tan goppirami ɗum banda men deggi min kam ɗum hawrim kam an neɗo no yurmama ɓaɗɗo yama on ɗum recours contact wallahi mene maade ya e wadde ko andanno mi wallahi mbiɗɗo ɓe maade sohna wanno wallam to o rokkudemi contrat ay sa initi kam kalis mo waɗa mayde yanayma anani sa initi kalis nawma lakara samdio samdio Jika ada banyak yang kata ni. Yang ni mau biar. ballo samane magide amul bayda wala o basare ngal way tabi bal li dalen sonal nak montage billahi ni dafa lépp de entrée avec lépp voilà première entrée non deuxième bien waaw deuxième entrée ban la Moussa fu ñu ñëwaatee coupé wuñu ma ok coupé wuñu ngam man daw bone ko jibi kam fata ɗum ni ɗum la Waaw. nan ko ɓe nala ndax yii bu ma dee dose day dal te instant bi mi ngi si 11 secondes tagg leen ñaari président tagg leen